kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma jam Allah nyalle mon bandirabe musibbe teddube yebiyankobe ayo Piindi TV caggal yettude Allah e julde rasul sallallahu alaihi wasallam yettude sernaabe men kilifaabe men yettude manan didorno jinnabe en garti e bawde Allah alaji gandoni faati jabbal kesal mbaadi wonde kono ha joni manan didorno ko yewtere mon Laana Yontabe Laana kange kawje kalis joni ko Yontabe leñolam ummorade bundu kumo bonno bu Malik Si Dawru Bukar hayiti lore lombide Genare dade gelore nokku hebi dambo gallo dambo e parti dambo gallo firilami galiyabe hebi firilami hebiyabe mbatu firilami mbatunabe yirlabe ben be Allah yidi tanirabe bintaram boy be ngawani beje dasade dolingaaji worbe fulbe susbe sambe ha law samba lawani mere ha jolofe ngerinde ha ferlo e esi boyli jogli dunde baba adam de to fulani en ngoni to fulbe ngoni to fulen ngoni to felata en ngoni yarobe birdam tuftortobe kadam jamji Allah nyalle mabbe en gerti kade yewtide mabbe aya o khabrirde aya o manano didorno humpito aya o pinal aya o gandal aya o lasli kono aya o tedungal aya o aada aya o ngo fulbe winderde kala dendi woni Piindi TV le miroir de la culture pulaar ganden medini émission ngaji kewdi cili kewde Laana Yontabe kono be biyatni naalu be manka nyaldi Allah kew kono potta batan dayma sabu leñol ngol mufti Yontabe dum saabe bidan Laana Yontabe nyande fo woda jolnaado nyande fo manano didorno kala man buuru pende jegi decce ko mo gadi bali Hamadou Moussa jengta to yarnani tan Samba Abdallah Samba Sada mawlo banay bagne kudube ngawdi nyalomo dirmbojal manan didorno duppal bumba dambane tawa ko don lasli di manan didorno do woni do jofa albarka faydagal hande non en garti bawde Allah jolnude manan didorno Yontabe leñol fulbi alaji gandoli ene woni to manano didorno debbo toroji wiya ko Binta Booj be mbi kamɓe me gaddat participation mabbe Laana Yontabe ene sawndi am do madam won mi wima resnede wona gorum neddo rese taw resnda cemedo so wojama ko nyami ko uri o deda dum gandoli o nde Moussa won addimo manan didorno laari o mesalal omo jokka manan didorno mo ñora hakkude mum endam mum o sehaali kanko woni manan didorno Habsa Diallo debbo mo Piindi TV fait divers debbo bawdo wadata ko gandu wadata ko kono andi kadi manan didorno wadi alaji gandoli kono ne wondon de magget alen be bi ko gindi burani gowani hayso tawi manan didorno nanta dem ngal kono jijam dam noddi ko pulaagu wi mo job jubba kanko no ari manan didorno addude participation mom alaji gandoli en gerti yewride rendo fulbe ko kono hande ben be manano didorno be Allah windi laabi tati Allah haali noddi laabi tati fuddi noddude gorko woni holben rewbe ona non wi suratul Maryam mo inni gorko mana inni debbo laabi tati no fuddi inni gorko hande non bilden ko tonga kono avant heden bila ma jetten PDG tan ardo gerlen PDG Piindi TV le premier questeur à l'Assemblée nationale juudo geji yolo taro dum yala don ko Dawru Moussa baydi molal Moussa Allah no wawi ñew ñaganta yo fay ñagante o judde balde Seydi Dia o gorko buri en ñande kala o gorko holli en kawisaji alaji gandol en calmini men juurima kono manan didorno so rewbe kalama be en dido sakkibe wala bien ben dido tambibe haala mun haalade rugili manan didorno e jenam donc albarka fayda gal hande non ko émission kokkuden dum ko gore Yontabe fulbe gore Yontabe leñol fulbe
goro mo Sénégal kala andi goro manan tidorno jiddo Sénégal kono debbo ciusdo ciasdo so haala makko haalama dottoden 7 mars 1820 alon wonno nyande hen 7 mars 1820 rewbe talate nder bibe manan tidorno min jabani yaware min maaya buri manan tidorno yaw e ko nyingar manan dida men ilba men besnga men jango e jam aren simtiye e nanni koy mabbe be nanni be natti nder tuudi be duppi koy mabbe e mi tubobe jimar ha men tubobe batta men ko bela ko mi rewbe kono min jogi fayda rewbe kala mo walo haale jamboji boj ndate yalla boj so rewbe haala manan didano alun cité jetta haale rewbe haala mo mariama ba haale rewbe haala ma elizabeth II mo leydi Angleterre haale so rewbe haala ma Angela Merkel mo manan didano Allemagne haala mum haale kono so rewbe haala ma ala no bimu la lion di Fouta la lion ala fiti lion anglais wi the lion be mbi ko la lion di Fouta woni Aissata Moussa Tall kanko jodna ndedo jonde woni sababu madden décoration beedo rewbe ngari mbad décoration to wonnen do eden belti sabu madam wan manan didono wondude madam pam tukkal ngari ngeloba suusa wala bool hula wala bool njoden girejo gallar jego o panin manan didono teltena on émission kokkuden dum ko rewbe idraade yummo wela ko sam nena amnar bayla bol Abdoul Harun woni yumul Moussa nya kono kokkuden dum ko Aissata Tall Sall madam pam non woni Awa Sall mo babala isan mo jeena bu ban yaay jeena albarka fayda kanyum wadi décoration émission fof wi manan didorno yarene fof mi wadni on gandali dum saabi jodden décoration ari waddi besgu makko wi jaade Moussa nya émission hay so tawi jibinabe ko do e Dakar munum ko Pikine hatta non manan didorno weli o e yidde nde nene mon bodi yide on sanne bodi yide pulaagu sanne en calmini au passage c'est den joyno buri jaarama non en gaddat kono en ngala buri jaarama en kokkimo jaarama paden ko odon debbo gando yi aduna ko 12 décembre 1957 sappo e lewru décembre hidan ujunere temede jene cepane joyi jeedidi do Podor ciofe lawdam don yi aduna don boru dasa kono hakkilanta gangal mana didorno fadani duubi jabara gangal fadani duubi kirami yidde wonde de fadani duubi la robe noire pas tout à fait comme les autres mo worbe manan dido non dogar tiagal mum kono dogno worbe tiagal mum kanko no hol Aissata Tall Sall kanko jumpanden hande ko kanko manan dido no woni sababu émission kono en abone émission non surprise émission yimbe ganda ko boy fanay abrone émission mo giyanke mo rendo ngo fo andi kanko tawrene émission adden participation mo nani ni sabu Moussa nya Aissata Tall Sall sena haale rogere mako so nanam hay so tawi mi ala un gal mi luboy al seyni arat bismillah al seyni duubi sappo e goo mbiden manan didorno yalti e wada inscrire lycée John Fitzgerald Kennedy lycée des filles e ko rewbe te ron rewbe manan didorno o wi mi burano non burani mi kono mi holla bural woni koy jungo Allah feccine bural o nayi e odo lycée manan didorno John Fitzgerald Kennedy gandu baccalauréat fiya to candidaji fo jaari alani nyen délibération hewbe berde mon bada galucci bada palanteje so tawi mamida e Allah walla mi ya deuxième tour ay sa tan andi manan didorno mention fiidu mi leydi bac avec mention mandi benno o mandi hobbe no to curki wona cerno manan didorno dure mbajji kino e ledde ndamini mayko sukabe manan didorno koydo babiraam ndamini al yitima kanko mandi o yaltanen boy fanay ar wat mi do set e oron zaman manan didorno kanko Aissata Moussa Tall o hebi bac avec mention don on calmini Amadou Moussa Tall jeya koy akhbabe Cheikh Oumar bonnane galle manan didorno Ceerno Seydou Nourou Tall ene tawi manan didorno alwar koy akhbabe Cheikh Oumar jeya en jettimo en mani mon mantimo e oron zaman manan didorno o yalti don omo andi to yidi yaade alan neddo fon daño baccalauréat wi min holko ngona mi holko nyimmi wat Aissata nene nder hakkilantagal mum Hafsa Diallo yidi wonde ko avocat o naari dudal mam Cheikh alan dudal mam Cheikh université 50 Diouf mu Dakar dudal jaabi hatir ko naari dudal he manan didorno deysan ndew naari dudal he hankadi ne
o fayi alan ton non wadi ko département ji de rewbe don ben ngandi dum dudal walla fannu mo fayo wite ko faculté des sciences juridiques et politiques gandu li bodo andi wono sa sabu ise ko ton tawere ewdon zaman manan didorno ndew nartonde gandoli o yalti major promotion makko taw ko option droit privé on fanno woni mo rewiri kono odon fanno woni mo wadi réussir kanko mana didorno Aissar Moussa ta alan mi so dimbo ammi heydi kono jallo pulago meda yaltudo dem faydagal meda yaltudo dem wala diplômé hebi diplôme makko igirani ujnere temede jene capande jeetati jeegomo fuddi stage makko to muuri e bougie capande jeenay e capande ujnere temede jene capande jeetati jeegom 86 o fuddi manan diidono e bougie muri sek e bougie on kabine yidi wadde stage kono debbo yawi kiram law hebde manan diidono kabine mum ene hujjikino ala won hujjikinade plaidé ala bar taw ko gongo manan diidono rewndum nde maggen nen siwdo wala ko de ngandi rewbe fulaabe en beltido alseni boy fana yarat sa aran habi aran waddi wala mi was fele taw mayr boy fana yarat nisan aran e odon zaman manan diidorno ganduli nde 86 yalti ari 1998 taw wadi cile kewdo wadi preuve o holli manan didono jamra agal makko e gandal makko kanko Aissar 4 juillet 1900 manan didono 98 alani kam wona laamu Abdoulaye Wade 98 laamu Abdou Diouf koy laamu Abdou Diouf on debbo manan didono idi hebde décret présidentiel wonda wadama ministre ha 4 avril l'an 2000 manan didono don gasi wada ministre de la communication jogido jagorde manan didono kalirde leydi Sénégal communication fof kanko jogi do bokka do alandi so tawi manan dido no holland jikko mum ko boyden ko boydo décret ministériel ewdon zaman kono hokka porte parole gouvernement manan dido premier ministre Mamadou Lamine Loum on porte parole on gouvernement mo Abdou Latif Coulibaly woni hande porte parole ni wala Seydou Gueye woni porte parole gouvernement woni kanko Aissar Moussa ta kaltino Podor no welti do Podor nabe belado sabu jibini biddo basoro manan diidon woni baba gay sirim jom elage babma le lead vocal di dan leñol to pulago hala fo mo jogi pourcentage sabu neyi pulago walni pulago meda walti walni pulago Chine wang ripo gay cholel mol ciosan pare muki ko tane karaaj gudi cañaade cuubuji bammal nanni dum e der tuubu hobe tebe jap ha sabi Black Panther 1 Black Panther 2 bammal wi ko Podor naabe bi Aissata Nana Fouta naabe bi Aissata Nana Sénégal wi ko Aissata Nana gandoli kadi hono bida Aissata Nana hayatu jalno non wi Aissata Nana alandi no badirde no do émission ni ko rewbe fulbe be yo manan dido no gandu duddiri kabo centurde den kabe ci wudere to mbiyata mo ari debbo nafani so ari gorko nafra be gitti di don jeddi de wono debbo way dara fo gorko way dara tie pelle kepte tete jamano hanki ko hande wonti foy bi adu ko waylo yonto foy hodere mum koy kode jamano manan dido no Aissata Tall Sall Dia be do nyagante yo nguur e wiide nouvelle génération habsi jallen manan dido no binte mbojen mbada copier ko no Aissata Tall Sall jango hono mabbe dañe adu non sohla be jango dole non ko dole kebiro chaque génération dans une opacité relative à une mission soit l'accomplir ou bien la trahir et ngande mbatta trahir o mission Aissata Tall Sall mbari trahir o mission 2007 ko den titre ari titre holno wiya la lion di Fouta baroti Fouta kumbalu baroti Fouta kumbalu mam alanni mi holluma e tarihi Aliou Cité jatande tubobe o tampini be bi hankade o wi ko kala ko ndemden e sukara manan didorno itte be bendinta kasde ala gendoli bendinta kas jonnon e odon zaman manan didorno nde wuli jaw Aliou Cité jata ala ko wi tubobe
o wi min natta remde suhara o wi mana didono diwan sigen sor Casamance or nemen suhara to ponɗen wadde suhara ɗo mbaɗen ɗon juumri sabu Casamance jogui ladde noon ladde nden waɗi juumri noon kanko Aliou Sitoé Diatta debbo manan didono itta ɗon fa itta Kabrous wuro mabiro Kabrous itta Kabrous o may ko Tumbuktu waɗa déportation exilé sali yeware debbo Aliou Sitoé Diatta debbo kono ay sattal salen ni comme no Boubou Moussa ni ala Moussa oɗo mo nanta Boubou Moussa silma kamon tiamaba gadiaba sunguru hatta kono so lamɗo darimo dogue on debbo rewɓe waɗi gueɗe kewɗe histoire Sénégal kono rewɓe mbaɗi gueɗe kewɗe e tarihi Fouta alaji gandoli heeɗiɗo kono heeɗiɗo manan diɗorno moƴƴo si Mamadou Harouna Samba Seydi si Mamadou Harouna Aissata Batuli Reki Amar Alpha Boubacar Hamad Diassa Guilli Birom ko tekano ko jorol ko jaare jammuɗe kono manan diɗorno ko cooji gulle e barkeje albarka fayida alaji gandoli en calminammo manan diɗorno joom garlol murtoɗen tewe dowlaji dentude États-Unis d'Amérique o naarani Amérique manan diɗorno ɗemgal ngal loggi o mandi pulaar anglais fof goto alaji gandoli kanko woni Batuli Sy en calminimo kanko woni Seydi Abdourahim Djibdem Bammaji ɗon nawta tulde dubango e hartango nawta daara haleɓe gendi alaji Mamadou Moussa Seykou Siré Ndiaye Hamad Sew Koundou Boyɗo Gadidi Jamdi bajel Mayram Dado Malou o bajel Siraɓe Namarel Disaɓe Ligi Degi Sara Bamulle daara haleɓe yo Allah durnu mana diɗono barɗe ceerno Nourou Mamadou Moussa yo Allah jurnu balle makko ya hormo seydi yo ɓoy dusderen ɗo fulɓe ngo gandoli manan diɗorno 2007 o wiya la Lion de Fouta kanko Aissata Moussa Tall 2007 o woni debbo gaɗiɗo manan diɗorno e tarihi debbo gadiɗo e tarihi histoire Sénégal wonde secrétaire général de l'union générale manan diɗorno régional de Saint-Louis kanko idi wonde ɗum tarihi windi c'est noté dans les histoires jamais Allah so felti diidi o diidira e ndondi hendu ara momta walla o diide e leydi toɓo ara momta o diidata koye hayre Allah so diidi momto wala Allah windi on tarihi secrétaire général de l'union régionale de Saint-Louis 2007 kanko idi wadde ɗum hay ɗo e Sénégal e windere ɗe kadi Aissata woodi o alandi so woni no sago leyɗele kewɗe Afrique Aissata Tall Sall jeeyi mumen yom ko tagi wi noon 2009 wi mi yahatte mi heɓat alsenen heeɗi ko kalem e banniére Benno Siggil Sénégal wi mi yahatte mi heɓat élection municipale o waddama worɓe hewɓe kono manan diɗono nde beetoɗo ñallata nde nangue manan diɗono fijata ɓiɓɓe won taw manan diɗono victoire lombi ɗum e ceɓal wudere mo o waɗa manan diɗorno investir maire manan diɗorno Podor aɗa heeɗiɗo mbimaɓe nde nangue de fijanta ɓiɓɓe mumen 10 heures 11 heures taw heeɓi victoire alan hol joɗoɗo mi jaa élection yo Allah walla mi gaño beele mani gaño walla jilɓi 10 heures midi taw manan diɗorno kelle pooɓi ɗum golle golli Aissata gañima mairie 2014 o wi garen jehen ɓe dutti ɓe dutti kadi kanko e worɓe ɓeɗon eyi so gorko sappinimo worɓe ɓe jaɓani o gueɗiɗi tan ɓe ganduɗa walla ɓe koola himo kono Podor no hooli oɗo debbo saabu sa wi o namdirima gongol ko gam manan diɗorno jokkude oɗon projet ji kono ko gollade ko jogade bilan o wi garen jehen ɓe ndewe makko ɓe mbi manan diɗorno hikka min cengtere a wontata manan diɗorno mairie o jeeɗ Aissata dawani manan diɗorno défaite anda anda Aissata kono kala jiɗɗo humpirade défaite manan diɗorno yo waddu ñaasa garmi gara Aissata Tall Sall saɗa yiɗi humpirade défaite aɗa yiɗi humpirade défaite huccodira Aissata Tall Sall option judiciaire option politique yaade makko a heɓat défaite muñ wallahi ma wiye gando muñ ɓen dutti 2014 manan diɗorno wi ngare jehen gando manan diɗorno o reftito rewnu ɗo seeɗal o reftiɓe manan o reftiniɓe to rewnunoɓe 2009 o waɗa investir maire ananani 2022 élection waɗa o wi mi yaafima mo hokkiri maire kanko goto e nder Sénégal kanko goto e nder Sénégal o wi mi yaafima maire ni min kolin ɗon min mbaɗɗon hen mi hokka hen wadde heddiɓe men hen heddiɓe kañumen ne meeɗe hen o pidiɓe maire ndi kono debbo ɓooyɗo nande manan diɗoɗon décret présidentiel ardima ndiɗon mairie bonnani kono bonodirani e bandu men
o fortanayi kadi manan didorno sabu rokke fof naw fo ɗum no koye pundam rewane ay tal sa pundam rewane oɗo déballeji ganduɗi kono won golowole ɗe wadda les procès internationaux procès ji kewɗi to ko caggal Sénégal alandi les généraux Koulibaly Côte d'Ivoire kanko waɗanno ɗumen plaidé à la barre nde haala ha ruuhi gueruji e haalla e kof palen foy manan didono Koulibaly kanko waɗi ɓe représenté à la barre kono oɗon président mo leydi Mauritanie Ahmed Kouna kanko waɗi ɗum plaidé à la barre gandoli bato jolande dossier wuli jawɓe mbi ko ala e nder Afrique avocat bawɗo yaltinde walla avocat bawɗo wadde plaidé ngam batol jola sona kanko sabu oɗon fo sanga France waɗi accusé manan diɗorno gouvernement gonnoɗo wonde responsable kanko waɗi plaidé kono manan diɗorno heeɓi hen gain de cause Aissata dawani défaite soynima Aissata manan diɗorno 100 km dogo ɗum ha laaɓa Aissata Moussa Tall ni waro wade holɓe ummi ko jobbadama Silman Siré Samba Dambal Moutar koto suba jomwuro Allah sara Maymouna Ndiaye Abdallah Maymouna Ndiaye manan diɗorno Penda Ndiaye Abdallah Alili Bana Penda Ndiaye manan diɗorno jibine Aïssa jibine Adama jibine manan diɗorno Cheikh Oumar yummo welo kosam jomo ala waata ɗum tagui manan diɗorno jordodiral makko e galle ceerno Seydou Nourou jordodiral makko manan diɗorno e ɓesgu ceerno Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar Fouti ɗo noddama noon a yahat ha ɗo ɗo wiide Boggué a Moutar sahoɓe ɗon manan diɗorno Seydou Nourou ceerno Seydou Nourou Tall tawno Amadou Mountaga woni manan diɗorno baban ceerno Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar Fouti Tall ceerno Seydou Nourou Mouhamadou Nourou Cheikh Oumar Fouti Makki Nourou isa heddemo Nigeria Sokoto ha manan diɗorno kono ñawlawmaji Allah kew kono potani kam hol funtaɓe yimɓe powata habdanta e ma min mi yiyan debbo pirtoɗo becce nder Sénégal wimi min Aissata Tall Sall Pouty e oɗon film manan diɗorno baɗaɗo to Kane ɓe mbiya marché de Kane baɗaɗo to Bamako ayi film o delini windere nde huccidde tuuɓoɓe haalan ɗumen gonga so tawi Afrique waasi so tawi Afrique jalama so tawi coup d'état ji eko way noon ene yeeye Afrique o sababu nde mon ko hewɓe joƴƴine nder ɓerde mumen kuli yaltinde kanko manan diɗorno suusi Aissata Tall Sall somo taw noon kono Cheikh Oumar ɗi kaɓɓarde manan diɗorno ndimako makko yeere hen e ganda ɗum ne lamma somo taw noon konuƴƴi kaɓɓarde manan diɗorno o yahanen o yadan mabɓe somo tawno o yadade yanoɓe nden ɓe guiɗimo ko jibinede kono ɓuurani yontere ko tawno mbaɗi kanko o tawi on waɗa wona nde Maguette kanko o tawi mono waɗa Hamsa Diallo Aissata Moussa Tall mo juuyi ke joolo mo taari ɗum yana ɗon ko konen mbawa haaldude kile e golwole oɗo debbo sabu ko gollini leñol Pulaar ko gollini Sénégal ko manan diɗorno gandu so bey kumama kewani ceemede so firama yo koye mum yiya so ñaguima sabuni fiyama koye mum yiya gardoroɗo worɓe manan diɗorno nde caggal mum ko fodore Allah ko dokke Allah mere woppani wiige winde a sanani on Pulaar kala mo darɗa manan de wiye goppe kayni min gufnima la kono wona Aissata diram sosam dokkirowo ñaamo taw nango tinani Allah en seedi de en meeɗa fawde guiri men Aissata Tall Sall meeɗa kono ko yidde e andude manan diɗorno ko golni leñol Pulaar o ma yon woɗɓe exemple mbawa gollude golle mbaɗe noon aduna golle gandu kuuɗi ɗi e ɗereji fof so ndendinama ala tawren sona golle mbaɗa aduna o fof deftere fof ala tawren sona golle kayren mbaɗini kayren to goni kayren jalti aduna ɓe kolli pale hanki kodena Yontabe nde jokka falede hande kodena Yontabe ani mamulo to ɗum maayi aduna ko tehum ko lamdam woni golle jasa yimɓe tan komo yiiɗi addarjude kanŋe ɓurani ndiyamɗi ɓaleri nafoore ɓuri ɗum ko daraji a wawa waɗirde kanŋe barlade walla mbaɗira ɗum gaz jamɗe ɓaleji mbaɗirte noon kanŋe ala nafata sona cingal kono ko dareji Aissata darju Aissata lammini bandu men Aissata taw laamu bonnani nguɗon laamu e bandu men gando décret ji gasante 7 novembre 2019 alaji Macky Coumba Thimbo
jom dulmaji dembe Maki Amadou Boudi tan Hassan Sadio Diawlare Samba Hambala Balde Lambol wote de Hamad Tiguel oui Aïssara ar Aïssara woldam de ma janta ya Aïssara Sénégal ne sohluma Aïssara wi kalto Sénégal sohli mi arat kalto bi pullo sohli mi arat Aïssara ari wada mananti do no ministre d'état kanana wada mananti do no ministre d'état 1er novembre 2020 wada ministre des affaires étrangères diagor tambire gede ciagal lidi Sénégal bonnani ha joni mera bonde gouvernement fof wayla Aïssa wira an mananti do no modjidi ada fewde Aïssa wona scandale wona Aïssa wadi ni wona Aïssa mananti do no ay loko ala rapport jalto wada épinglé Aïssa debbo tous kalto fuuri yo bandiraɓe ndewr toon yo jaar toon sabu won debbo min ɗum ko manan diɗo no wallude Sénégal nene Dieynaba Wade kamɓe manan diɗo no Ba Bala Sall dañi Awa Sall la femme au sourire légendaire duye dañi ha guiye dañi Sall salɓe manan diɗo no mbasani albarka fayda torɗa ngol yiye oɗon debbo kono kaare siragal ngal yiye mako sanne en calmini Ummul Hayri Sall woni manan didon no madame Badiane jaari gidi Baturisi kono en calmini manan didon no debbo mo bappalel mabo mo sabirahe lorode mabo mo yobirahe lorode sabirahe botari guesse jong jigande wiye manan didon Ummul Hayri jong ko yumul Moussa nya tawre ko toto dolaji dentudi aux États-Unis d'Amérique mera bonnude hay sa go yimo jong jigande jom bappalel mo alda e namdal kono holmo calminen ko Fati Ba bara bonna jamti jeew Ablaye Gobi nawramo manan dido Ablaye Gobi lab nawrambe ko gural sule bubu gaysir dewal sawalamu yer jam kulitengal wali jattag kono sen ngari wali jantang en fittora jaari Abdou Seck madame Sall Salbala en calmini mon juri mom kono mention spéciale mo juugi geejoro mo tari dum yandom seden jogino ko buri jaarama non kokkambe be rewbe jodi be oppude haajuji mon hammuji mon bibi ndusere émission albarka faydagal c'est pas donné à n'importe qui aduna ko temgo lamna woni golle te dans un seul but la satisfaction de la fulanité den pelede yebbe Piindi TV nuit et jour au service de la fulani koy dedon pele jabbuden koy dedon koy odon welamma yo wel rendo fulbe ko nen calmini debbo mo barka wuro goddi dum halaji momo Seydou beddaji foppuri lotissé ala wi ande wala lotissé siraje diine balo wirdude balo nafrude jikkido jikkuji rasul sallallahu alaihi wasallam baban Ceerno Tidiane kaw diidi ngodo wuro wiiro barkaru sa hobe sa honabe barkaru fon calmini sali sa disa sidba en calmini sali sa mana dido non debbo mo France en calmini be mari coupe dindi kono ma confidente mon ami Yumun Abdul Mariam hein manan didorno tan suki bino homo tugani o jogi gedal e feccere lolo e tan budi yo wiya ko Mariam so gidam yeso e tiagal so jodi tan wayno ko min jodi nde wonnon ko tungi hakkuna men ko kanyum tigi serki debbo jiddo hoore mo saw rewbe kalama non mi siftorani mo wadani ko hani e so émission gazen ma halan hala makko ando wadi budi o woni ban nafi ban abu ban umar Allah way wuro kanko woni modjo maymun yillillo debbo bonnani sinco garba dar wuro en calminambe rewbe fof kubal non spécial mabbe kala sa won debbo yo woni gorko faydaji ke wona worbe rambari faydagal alani wiima laano yontabe ko maybe wurbe fof maybe oppudube golo wole kono wurbe e en tawama eden jodi enen putirgiri men en kala gaayro haala mon ganduli aduna ko tehum ko lamna woni golle en calmini Fati Gobi lam ene tawi toto pari kono ko jeewo banum gorko koy ballal musiddagal baylo bodeede jaari njaay ndeysaan aduna baylo bodeede debbo moƴƴo sanne tindo hoore mum tiɗaɗo hoore mum albarka faydagal kono to karallagal to manan didono taniraɓe almami Abdoul Moukoudi Coumba Boubou haw joji Dramane Badio Padel Djili Abdoul Siré Lamine Biram découvri el kawri jabtori sul Boubou foli barak foli lam barak foli jimbe tiagal on wiya Doudou Kane Keur Massar e Thiaroye wimo manan didono ko passi gorko laaɓaɗo image la clarté en image gorko laaɓa image kono laaɓa son ndox way waɗata
ay wawde meccel mum ko goraw jen calminima kono manan diɗonno moƴƴe ceernaji mawɗo ɗo wonno ceerno tillere guijilon ceerno aliou ceerno yelo bal guijilon an ɓe ko guijilon siré an ko guijilon siré dara dema ɓoy coyo ko guijilon dematal ko guijilon kanko ni abou ba o marde manan diɗonno youssouf habib li miñi ay saɗi yiya neɗɗo ne yana rewni miñum ƴew on dar pasniɗo bandu men jahowne rewno miñum men on ko pasniɗo bandu men jiɗɗo enɗam mum abou ba jiɗɗo enɗam mum san en calnima ba kono boy fanay wadde prévenir manan diɗonno téléspectateur Piindi TV Laana Yontabe dañi koɗo wiire ko boy fanay alseni renno ngo ne andimo saabu mo wonde alaji yeero so mbaɗa golle payidini kono kando manan diɗono ko pele daranade pulawo ɗen pele ɗe wonde o yaddi e ɓeɗon jettare so teno kalis o tan manan diɗon wawi wasde wonde pulago ngu kono yidde nde ƴiƴam ɗam ko kiram ɗam yo pular o yiyane yo pular o danane ɓe mbaɗa manan diɗon no balaye tene o gam future génération so ari wawa dañde e yaaro koye on mission ɓe jabbi hande kala émission Laana Yontabe noon koye makko goni jadere inchallahu rabbi kanko alaji gandole e piyara o sahaji so rewɓe manan diɗon noon dañi gara han Laana Yontabe des innovations chaque jour ala aɗa mbi so mbaggu firi fi koto fino enen piraro gotel en calmini PDG en calmini DG en calmini ɓen yiɗɓe Piindi TV dariniɓe Piindi TV rédaction Piindi radio ha manan diɗon no Piindi média journaliste gardien animateur animatrice foof ala mo goppuɗen caggal ala mo waɗana paddal en calmini ɓe juurimi kala ko ngakke émission noon wona sago men kala ko weeli hen yuɓɓi hen ko ɗum wonno manan diɗo mujibo en mbi kala debbo manan walla gorko walla jonta leñol e jiɗɗo jodnede bismini mum damal ngal no uddira Laana ka ɗawane hay goho damal ngal no uddirna rendo fulɓe foof hayɓe gona fulɓe damal ngal no uddirna aɗum ko darti kaɗon weeli yewde hande en gaddi Aissata Tall Sall janggo holmo wonata en desni ɓooy gandol arno yewtide moon ko Moussa Amnat Bayla Bouli Abdoul Haroun Moussa Mamadou Kouri Babli Bo har Mali arno yewtide moon ko kalmal boupene jeguide ceko mo gadi baali amadou Moussa jeyanta to yanani tan Samba Abdallah Samba Sadam Mawla Bonaye Bouba Tougué Ngaw Laana Yontabe Laana kangi kawji kalis jolno ko Yontabe leñol am morade bundu ko mo bonno Boubou Malick Sy Daoudou Boukar ha yetti lore lumbide genare dade gelode no ko hebi dambu gallo dambe pate dambu gallo feri lami galiyaɓe heeɓi feri lami heebiyaɓe mbatu feri lami batnaɓe yirlaɓe ɓen ɓe Allah yiiɗi tani rabbi bintara boy ɓe gawani beeje dasan duuliŋaji ha law Samba lawani meeɗa ha jolof guereni ha ferlo asi boyli bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓi hen ko Piindi TV yo Allah hokkini yiide gongol Allah jarama on jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yiɗɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma